الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونعوذ بك من الشر ما أعاذك منه عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الحمد لله رب العالمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnan en fottikol bimbi ɗo, wondude e cellal, e hettare, e gomɗinal. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duuminan en ɗi nemaji makko ɗo, yo wawnu en yettugol mo. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo newnan en gollitirgol ɗi nemaji makko ɗo e hoore ko o yiɗi e yarli. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawɓe hino fooyi, julɓe heferaɓe yo Allah ndikkinɓe. Julɓe ɓen yo Allah waɗan ɓe montirɗum bakkatu, ɓantirɗum darajaji, yo Allah waɗan ɓe hara ko waajitorɗum. En toro Allah subhanahu wa ta'ala kala tawɓe feƴƴini ɓe yo Allah hinno ɓe yaafo ɓe naata ɓe aljanna. Tentini jogiiɓe haqqeji hoore men ɓen, ɗum ko mawɓe men ɓen e karamokoɓe men ɓen. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hokku ɓe aljannaji Firdaws towɗin. En toro Allah subhanahu wa ta'ala ta en tawno ɓe hersa, ta en tawno ɓe hersa, yo Allah newinan ɓe hasborde. En toro Allah subhanahu wa ta'ala kala taw no jogii ande e ɓittende e sonja e suno ka ɓeynguure, ka wondigal, ka jawle, ka ɓiɓɓe, ka diina. En toro Allah so yo Allah ittan ɓe ɓittende, yo Allah ittan ɓe sonja o, yo Allah ittan ɓe suno ngo, yo Allah waɗan ɓe newende e hoyende. Yer kon ko ɓe jarriba ɗum, en toro Allah so yo Allah wawnu ɓe muññagol ɗum. En toro Allah so Allah kala batte ko ɓe jarriba ko yo Allah montiran ɓe ɗum ɗon bakkatu, ɓantirana ɓe ɗum ɗon darajaji ka aljanna. En toro Allah subhanahu wa ta'ala mo e men ɓe wurduɓe men fewndo, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Enen kala yo Allah junnu balɗe men ɗen. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo okkoren ko dagi, ko fawtore mawɓe men ɓen. En toro yo Allah okkoren jikkuji moƴƴi no wondiren e mawɓe men ɓen. En toro Allah so yo Allah newnan en ɗiggal ngol ɓe. En toro Allah subhanahu wa ta'ala kamɓe kadi, kamɓe mawɓe men ɓen, yo Allah okku en du'aji maɓɓe e barkiji maɓɓe. Ɓiɓɓe men ɓen ne fewɓe. En toro Allah so yo Allah tabinte ɓe peewal ngal, yo Allah ñiiɓin ɓe. Kala tawɓe hino seli laawol ngol e ɓeynguure men ne, en toro Allah so yo Allah artir ɓe ka laawol feewngol. En toro Allah so Allah ɓeynguure men ne fop, fayɓe fop, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah okku en ko dagi, ko fawtoren fayɓe men ɓen. Yo Allah okku en jikkuji moƴƴi e needi moƴƴi ko eɗen ne'ira ɓe. En toro Allah so Allah fayɓe ɓen kamɓe kadi yo Allah waɗu ɓe ardotoɓe. Yo Allah okkor ɓe gande nafayɗe, gande diina e gande aduna ko tawta nafayɓe. En toro Allah so yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen, junna balɗe men ɓen, haa heɓen nafooreji maɓɓe. Kamɓe kadi en toro Allah so yo Allah okku ɓe du'aji men ɗen e barkiji meɗen. Inchallah, haray no wowi ɗo fottirɗo bimbi kala en fottay ɗo anditinirgol, ɓeydondirgol ka diina men. Haray ɗen toro Allah so Allah kala taw ko wolɗi nga ko taw ko wondi e sahaba. Si faljere no ga hara en tori Allah so yo yaafo en. Yo newna en gollitiren ko wondi e sawaba kon tun. Faljere nden en torimo yo yaafo en. Yo Allah longi en koni sawaba, inchallah. Aray wano yewtiri ɗon non. Hande en yewtay fiitelen ka ɓeynguureji. En yiltoto ɗon seeɗa. Yewten fii cerle ɗen. Ko honɗum atta cerle? Ɓay non haray na yewtere wotere, na ñallal gootal. En yewtay ko honɗum sabimbinta cerle ɗen. E ko honɗum woni lorra cerle ɗen. E ko honɗum woni solution o, yer ko humpitiɗen ko, inchallah. En yewta, en jilla e noon sariyaaji ɗin ga, ɗe leyɗe ɗe wonɗen kadi, si Allah jaɓi. Haray en fof, si innama cergal, ɗen anndi naa ko weli, naa ko foti. Hay e gooto, en tañƴinaaki no woodi yeliiɗo jombugol, ma jombeede fii no sertire. Ɗum ɗon, yo Allah dandu goɗɗo yelaade. Tawa si o sertama ko yo ɓantu juuɗe o inna alhamdulillah, haray o holli ɗum ɗon moƴƴaali. Cergal hino dagi, kono ko konngol maapinango kala mo ko baa. Wullinayngol wonde ɓeynguure imma duhiiɗo ma sonnaajo. Hulɓinayngol fayɓe, si fayɓe jiididaama. Kala tawɓe hakkille mum ƴoƴi on tuma, si yonii ma mum en no serlude, no sertude, haray sattanay fayɓe ɓen. Ko konngol waddayngol welduɓe. Ko konngol wonde hingol taƴa enɗam. Cergal wonde no taƴa enɗam. Telen ma musidaaji goo. Parce que gere on e haala kan ɗuuɗay. Haa wona musiba, haa tawa ko hawre waɗay. Ko waɗi ɗon hannde si no jeyaa en lintay ko ɗo si cerral en ɗuuɗi. Kono en raɓɓininta tun ka fuɗɗo ɗo. En waɗay samori. En lintoray gootum gootum. No jeyaa e ko waɗi si tawi cerle ɗen hannde no ɗuuɗi moƴƴa no sukki. Heɓike tawa e hannde ko tawata gikke e manki e jamaa o, lelliri jamaa o moƴƴa. Ko wiyetee gikke ko no lelliri jamaa o hannde. E hoolaare e jikkuuji, ɗum ɗo no lelliri jamaa o hannde. Gikke e jikkuuji e hoolaare. Ɗum ɗo hannde no lelliri telen ma ka woni ka duhiiɓe ka sonnaaɓe. Heewi ko nanta on tigi ƴamoyi e suudu tedduɓe. Ma on tigi jombaama e suudu tedduɓe. Kono hara huuwondire ɗen si fottaama, tawa naa ɗum tañinanoo. Gorko on o yahana jiwo on e suudu teddundu kelɗundu. O adda jiwo on ka makko no huuwondirta e makko noon, tawa naa no jikku moƴƴo huuwondirta e tedduɗo. O yejjita haqqeeji makko ɗin, o yejjita farillaaji makko ɗin, o yeeba honno hoolaare nden. Ko noon kadi sonnaaɓe, goɗɗo ɗaɓɓay haa o yaha o inna ɓeynguure ko ɓee ɗoo kelɗuɓe. O yaha o adda sonnaajo on. Sonnaajo on ara kan kadi yejjita ko honno addiranoo ɗon, ko honno arannoo. O yeeba kan kadi haqqeeji gorko on, o bonna. Ko honɗum waɗi ko satti kon noon fof hannde? A yiyay hannde jommindirɓe goɗɗo e maɓɓe si yalti, ma si tawi naa ɓeyngu makko o wondi, haray heɗitiiɓe mo fof mo marani ɓe tan moƴƴa. Si o gorko on so yalti, o marani weldiiɓe makko ɓen tan ko yonata, ko lelata. O hiiray ton, o niɓɓa ton. Himo nunɗi telen ma maɓɓe. Himo waawi ɓe jalnude, kirɗinana ɓe haa ɓe welto, kamɓe ɓen ɗon. Kono so wondi e ɓeynguure makko nden, o ittata ɓeynguure no sawteede, ɓe jalata, ɓe weltotaako. Ko noon kadi sonnaajo on kañum kadi. Sonnaajo on kadi, en yiyay hannde e sonnaaɓe goo, si ɓe yalti, ɓe mari tan, wongo ko yaasi. Si ɓe arti ka suudu, ɓe hawji, ɓe alaa tan. Ɓe waawi weltingol ɓe ka yaasi, janaɓe ɓen. Jalana ɓe, ɓe waawi yaafaade ɓe ellaaji maɓɓe ɗin. Moosana ɓe. Kono si ka suudu, haray naa noon, haray ko ɓe wullin ɓen ka suudu ɗon. Sabu jikkuuji ɗin. Ko ɗum ɗo waɗi hannde hino satti. Cerle ɗen ko ɗuuɗani. Hannde buy, wano duhi e buy yaafataa ko faljere goɗɗo. Surrataa goɗɗo. Buy alaa e hulde Allah ka telen ka dewle. Naa kulol Allah ka juugo ka horo, ka huwondiri woni. Buy alaa e hulde Allah ka dewle. Buy alaa e hunnude ahadiji ɗin. Si yimɓe ɗiɓe jommindiri, no woodi ko wiyetee contrat ahadi, hay so tawi winndaaka. Haray hakkille selluɗe fof no jaɓi ɓee ɗoo, no woodi ko ɓe ahdi. Diina an kala no jaɓi ko Allah inni, "Wa qad akhazna minkum mithaqan ghaliza." O teddini ɗum. Hi, o inni ahadi tiiɗundi. Kala jommindirɓe. Jooni noon ɗin ahadiji fof acce ɗon. Kono kadi sonnaajo kan kadi, pegeli hun o yaafata o gorko on, o surata gorko on, o muññantaako mo. Kan kadi sonnaajo woɓɓe ara no wakkili, ha, kono arana ka telen ma haqqeeji duhiiɗo on. Telen ma ko duwa teddinde. Ko ɗum ɗo waɗi hannde, wallahi, ara haa noon cerle ɗen bona. Hara ko ɓeynguureeji kelɗunooɗi, teddunooɓe okkindirnoo. I, jooni worɓe, tawanooɓe ko worɓe tigi tigi, ɗum neeɓataa manki nokkeeli buy. Parce que sa sifanaama ko ɓe fewndi ɗon, ɓe woni waɗtirɓe, a tawi ɗum ɗo, naa ɗum ɗo Allah wi'no, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa'i." Tawa naa ɓee ɗon Allah wi'no. Sa yeetaama no ɓe woni huwondirde ɓeynguure nden. Ko noon kadi sonnaaɓe ɓen, si a sifanaama no ɓe woni huwondirde e moodiɓɓe ɓen, ndaara tawa naa ɓee ɗo Allah daalno, "Fassalihatu qanitatun." Moƴƴuɓe ɓen ko ɗoftiiɓe, hi, Hafizatun lil ghaybi, tawa kadi na ɓeɗo ɗaɓɓa. Hay so tawi noon dewal ngal ɓe waɗay. On anndi piiji tin en tenɗinay. No woodi woɓɓe Allah narski ɓe dewal ngal. Kono, wallahi hannde ɗum ɗo no huɓɓini. Cerle ɗen. Jooni noon, inchallah, en yewtay e seeɗa. Ko ɗum adda cerle ɗen. Ko yen mi faala tun en addu statistics, numéro ji. Ko wolte e ndi leydi ɗo, telemma cerle ɗen. Amérique ɗo. Ko fii Amérique wolten. Telemma julɓe ɓen e ɓe wona julɓe ɓen wonna e yewde ɗo. En général. Ko honno wona e sertirede. En ɗuɗɗinta numéro, en wolta ko juuti ha. Parce que wona e boori na ɗum golle men. Kono wonde en hattuji kadi en anndu ɓay ko ɗo wonde enen wonirɓe ga ɓen. Haray, sen ndaari wano CDC, Center for Disease Control, ɓe ɗo occupé fii ñabbeeli e nawnaaje piiji buy. Ko ɓe ɗo hatta ñabbeeli, ko o ɗo centre ɓuri njande. Center for Disease Control and Prevention. Ɓe ɗo ɓe inni, wo, ɗum ɗo ko 2018, 2018. Ɓe inni kamɓe, jombugol ngol fewn ɗo, e nder yimɓe wuluure ɓe, yimɓe fayda njeɗɗo sertay. Nder wuluure so yommidiri, yimɓe njeɗɗo sertay. Ko ɗum ɗon kamɓe ɓe wi. Jooni noon en anndi haren ɗo, ɗum ɗo haren no satti, no muusi. So en multiplié on numéro ɗon, population marɗo million ji yimɓe, ɗum ko buy. Hi? E nder million ji yimɓe, million 3, 4, 5. Ah, ɗum no ɗuuɗi dey. Hara ken wattala. Ari no haa woɓɓe goo ɓurtini ɓe inde 50% jombindiraaɓe ɓen ɓe sertay. E nder 100, si jombindiri, 50 on sertay. Kono ɓe inni wo uytike seeɗa ka telen 2020 ɗo, haray uytike seeɗa. Jooni no gasa ko telen 45. Si ko julɓe kañum, ɗum ɗa ko en général ko Amérique. Amérique, hara ko won tawaka e mum wo, hara ko fanɗi fanɗi o, nde ɗen o koko nde wolde ɗo, hara 45 état no tawa. Hara Washington DC no tawa e mum. Ɗum waɗi ko 52 état. Kono 45 on fof ndaarama, wattude Washington DC, tawa e cerle ɗen ko ni woniri. Jooni noon julɓe, julɓe wonɓe Amérique ɗo, ɓen wonna wolde fii mum, inchallah. Julɓe kamɓe kadi ɗo, ko ɓuri heewde kon, si jombindirama, 31% sertay. Fade wiyen 32 sertay. Julɓe. Ɗum ɗa no ɓatti 50, kono wo wutike 50% on. Jooni yahen telen 45, kono julɓe ko 31% kañum kay sertay si ɓe jombindiri. Kono waɗi haray hunde, ta en yawito nde. Piiji buy se wattani enen ɗo, ano kala iwɗo e men ɗo hooti to, a tawa ɓen ton no sertu piiji goo. Hay so ko ton iwɗa. Parce que neɗɗo kala ko wonɗa, ɓe nayi ka naal leñol heɓante, ko leydi heɓante. Kono ka sa janɗi nokku kan kadi, ko si a yahi nokku goo, si ko Amérique wonɗa, haray ko a pullo Amérique yahi. Faamen ɗum, ko a pullo goy, kono ko a pullo Amérique, iwruɗo Guinée. Si ko Belgique, si a neeɓi ton ha miɗo tanƴini. Si a hooti, ɓe tawa ko Belge yo yahi ton, e naamuji goo, ko non Allah waɗiri. Ko ɗum waɗi wonde si ɗen heɓude problème ji. Si a hooti kamen to, arano ɓen ton hara ɓe serti piiji buy. Mo ari ɗo kesum, a tawi aya on fotta tun annda ko arɗo kesum an kadi. Ko waɗi sila woldi ɗo, wonde en sendindira hoore men e yimɓe leydi, ko en faamu ko ɗo jeyaɗen. Ko heɓɓe kon heɓa, enen fof ko yimɓe leydi, en jaɓay ɗum ɗon, enen ɓe woni ɓe ka. Mo be ka woni kon, ko ɓuri heewde kon. Jooɗodal raaɓiniray. Haray, Amérique julɓen ko 31%, ɓe wona julɓen, wiya noon ɓatti 50%, kono wo e ngal uytike. Kono ko fanɗi fanɗi wo, ko problème ji njani. Ɗum ɗo mi faalno wolde. Telemma gereji ɗin, ka dewle, ɗum kadi en yewtay. Haray kala ko mo wolta ɗo, mi inna gorko e debbo. Ko enen hakkunde men inten ko rewɓe ɓen, ɗuɗɗinen rewɓe ɓen. Ko rewɓe ɓen ɓurta weddude e fayɓe ɓen, enen hakkunde men ko ɗum wiyeten. Ko rewɓe ɓen piyete. Fof ko non woniri. Kono wona Amérique ɗo, no woodi différence haray seeɗa. Haray numéro ji gono ɓattondiri. Haray ko ɗum falte e jama watta yila. Ko ɗum waɗi enen ka wolde ɗo no serti e nokkeeli goo. Ko ma annden situation on ɗo. Moƴƴa. Reeno ɗen. Jooni, inchallah, en yahay télé mo karama ko ɓe wi ko atta cerde ɗen kon. Siltoto ɗen kadi e sari e ndi leydi ɗo, wono télé o North America on ɗo kay ko honɗum yewten. Fi honɗum, wono so en ari ko wiyete domestic violence. Violence ji. Hi? Ka nder cuuɗi, cenɗe ɗen fof no heɓude ɗum. Na sengo woto, no woodi façon ji no serti, kono nden cerle ɗen adday conséquence mum. Hara ko ɗum waɗi en yiltoto, ndeñen nde woni no, si tawi nene e baaba serti, fayɓe ɓen ko honno ɓe sakkitorta, ko ɓuri hol kon. Ha hi en yiltoto ɗum ɗon, eɓɓindiren e ngal ɗo jiwɓe e rewɓe ɓen. Si tawi nene e baaba serti, jiwɓe ɓen ko honno, télé ma gandal ko honno ɓe wawata. Siko fayɓe worɓe no ɓe mari, ko honno ɓe wawi toon ɗo fof en yewta inchallah ko tippude e recherche ko waɗa Amérique ɗo, e tippude journaux ji maɓɓe nani ɗo, e tippude organisation wona ɗo ko CDC wona use ɗo, CDC Center for Disease Control and Prevention. En yewtake ko psychologist ɓe ɓeɗo fof en adday hara ko proof ko tippuɗen ko fi honɗum, sen andal ɗum ɗo en falloto. Ɗum ɗo kay no jeeya ka diina andugol ko honɗum ka wonɗa ɗon, kono ɗon fewndori, fii no ƴetta moƴƴereji heɓoto ɗum, woppa boneji ɗin. Kala leydi ndi yawɗa no mari moƴƴereji, no mari boneji. Enen yo Allah dandu en tawde ɓe jibinaka men ɗo ko ari ko bonnugol, ɓurtu ko bonnugol. Har ko ɓeydango e probléme ji ɓe marno. Yo taw hara sen ari ɗo, hara en waɗa ɗo batte moƴƴo, julɗo kañum kala ka yeehi, yo waɗu batte moƴƴo. Joni no jeeya e karama ko ɓen, ko ɓe inni har no adda cerle. Ko sabuji e ko atta cerle, tawa enen kadi fof ɗe wawi yiyande hoore mum, ɗe wawi hottade, kono surtout ɓe kay no wama yiyetade, tabintinande goɗɗum ɗum ɗo. Ɓe innama hi, hi, hi. No jeeya e cergel ko watta cerɗe wonde ka fuɗɗode taw. Ɗo ɓe jombindir. Ka ɓe ƴamindirta ɗum. Hara no woodi famille goo mo nun ɗanaale oya famille. Mi yaha mi tañƴino ɓeɗo, ɓeɗo ɓe tañƴino min ko mi kelɗuɗo. Famille an o yaha ƴamango ka maɓɓe. Hara famille an o nandi mi kelɗa. Ma famille on tigi, famille on jogii tigi on nandi mi kelɗa. Kono hatta tum ɓe ƴetta ɓe hokka mi jiwo on. Andi probléme o waɗi no law. Angil nun ɗal ngal taw ɗo yo fuɗɗe. Ɗum ɗo taw en fuɗɗore ɓaawo si ara noon ka jombindirɓe ndi. Ɗo yo jombindira taw wonde hara ɓe andi min par exemple mi yaray. Kono ɓe ronka yetade debbo, ɓe ronka yetade siɓɓe makko. Ma siɓɓe makko andu ɓe ronka andinde mi yaray. Mi wonde tun hara law hakkille mi makko ba. Lebbi lebbi mi fuɗɗo noon addude ɗum ɗon. Hara law ko mi suuɗo mi yara. Kono mi wondi tan, kono noon jikku angu yaltita seeɗa, seeɗa, seeɗa. On andi ɗon taw ella waɗi. Min so tawi mi woni yarowo, debbo ngo yarata, ɗum probléme waɗi. Ɗo ɓe ndaari kamɓe ɗo. Si mo yarowo e mo yarata, si wondi tun, ɓe sertay. Ɗum ɗo Amérique ɗo. Si ɓe ɗiɗo noon ɓe yaray, waray ɓe débrouilla. No woni ko Islam wolden ɗo. Langande nen musidal men ngal buy no kasa yarata. Kono mo wolirta. Miɗo tuumi buy yarta. 98% pullo Fuuta yarta. No woodi noon yaroɓe, miɗo andi ɗum. Miɗo andi ɓen kadi no wooda. Woɓɓe go waray langandi ɓe. Kono ka lasili en général enen buy emi yarta. Joni on andi déjà faljere waɗi, jamfa waɗi. Ka diina ne du a laaɓo nder nde. Sonnaajo goo, Fatima bintu Qais. O serduno e moodi maɓɓe goo. Worɓe goo ƴami mo, ari o tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O inni, "Nelaaɗo, yimɓe ɗiɗo ƴami lan." O wiyeteɗo honɗum? Muawiya ibn Abi Sufyan ƴami lan. E Aba Jahamin, on no kadi ƴami lan. Ko hombo e maɓɓe mi jombata? Hombo e maɓɓe jombata mi? Nelaaɗo laaɓani mo, ndaare ɗo. Min no gasa mi wattano ɗo. Sa Allah ni kelan fi kaari, mi mumay tumi fanka. Nelaaɗo inni, "Abbo, awa bo mi yetuma." O wiyeteɗo Abu Jahamin ɗo, o ɗo kanko o piyay. Nelaaɗo maaki, "Fala yada'u asahu an atiqihi." O piyay moƴƴa. Gorko, o gorko mo yiɗa ɗo. Ɗimmo on kadi mo danna sonnaajo o wi on. O wiyeteɗo Muawiya ɗo, Nelaaɗo maaki on ɗum. Muawiya o ɗo, "Fa su'lukun la mala lahu." Ko miskinajo ala hay mbuɗu. Ndaare diina ka, ndaare nun ɗa. Ɓe inni o ɗo ko baaso ala hay mbuɗu. Ɓe inni o ɗa o criminel jo piyay. Hi? Ɓe wattani mo ɗon honno? Ɓe yetaki mo tum probléme ɓe haadi. Ɓe inni, "Inkihi Usamata bni Zaydin." Accu Usama ɓiɗɗo Zaydin jombe. Ayi, ɓe inni ɓeɗa hay goto maɓɓe, hasi waɗa, hay goto maɓɓe jombal ma. Na fi goɗɗo addani mo suwa, ɗa andi fo ɗi ko bonɗi, na ko ma o ƴetta goɗɗum. O ƴetta mo ɗi fof ko bonɗi. On tuma noon ɗaɓɓanama ko moƴƴi ko. Ko ɗum Nelaaɗo waɗi. Inni oɗa o piyay, oɗa ala jawdi. Seeɗa ɓe ɗinno. Eto oɗo jombe. Ƴeew oɗo jombe no faala ɓeyngu. Sonnaajo on añi ɗum. Tawi o weltake, par ce que goɗɗo ɓe ɗa faala noon. Nelaaɗo noon inni mo selu ɓen noon. Andi ko wiyete passion ma love, giggol. Ɗum haray ko gonga, ɗum haray ko blind, haray woni no suumi. Si a faalama hunde, faala e feetere o gootum. Haray on tuma yiɗa nangol ella no iwri hella ton. No hay si goɗɗo no ƴamude, si ko ya du'ana mo, ko ya innu yo Allah newnu moƴƴina. Kono si a inni, si tawi no moƴƴi, no wonde no nafaare yo Allah newnu. Si ko aska mum ta Allah newnu, o seytinante. On noon, si a faala daɗɗo ko inni ko yo Allah newnu moƴƴina, waɗa barke mum. Kono sa inni, sa attori ɗa, si tawi tun hino moƴƴi yo Allah newnu, si no boni yo Allah, ta Allah newnu, on noon haɗa haɓi. Tentini si ko yette soojo, on acca hakke. Donc, on Nelaaɗo inni jombu Usama, debbo on añi ɗum, faalaka on ɗon jombo mo. Kono o wiile, o jombi, o wakki tun Usama jombo mo, Nelaaɗo wi mo, o heɓo e moƴƴere hewnde. Haa e woɓɓe goo woni jalousie. O yi, donc haray ko premier on taw ko nun ɗa ngawri waɗaali. Imma no woodi goɗɗo e maɓɓe mo feewa. Gorko on o feewa, no ronka wolande famille debbo on. ma ɗum debbo on o feewa. O waɗay to ngellaaji, ɓe ronka wolde, ɓe muuma ɗon. Ɗum ko premier on, angle nunɗal. Deuxième on, no gasa hara ɓe fotata ka diina. Goɗɗo maɓɓe no tinni ka diina ha e ka jikkuji. Goɗɗo e maɓɓe kañum haaji mum ala. Ko ɓuriyol kon ɗum no adda problème. Si addaali, jooni adde. Mi addana exemple wonde fewndo sa enen no jogii problème mo jogiɗen. Problème njano mo jogiɗen ka société men. Wonde har lawɓe tiiɗinaano ka diina, ɓe ɗiɗo non. Si goɗɗo maɓɓe ƴettoyi diina kan tiiɗini, oya tawi tiiɗinaa, ɓe heɓay problème ko ɓuri hol kon. Parce que oya tiiɗini on haɓɓitoto, oya jokkay, oya ina pori potto. Ko jooni faminta aɗa, ko hannde faminta aɗa tinni. A yejjiti, kere na ene wannda ino huure kaaji, huunde kaari jum. Ɗum noon metta tinni ɗon, ɗum wona sonja. Ɗum kay no wadde sonjaaji moƴƴa ka ɓeynguure fewndo. Moƴƴa. Goɗɗo goo o hittinaano, ɓe ɗiɗo noon ɓe hittinaano, goɗɗo maɓɓe jooni hittini ka diina. Hittin noon faalte waɗde piiji goo ma yeeto oya, o ina pottoto moodi. Ko an faminta no feewi, a yejjiti ko on ɗon, on waɗa en ɗen. Ayi. Donc, si tawi ɓe fotta diina kan ka fuɗɗoode kadi, ma ɓe fotta affaire social, ma ɓe fotta jikkuuji, wonde ɗum kay problème no metta, on kay ɗum kay no adda problème ji. No annda noon ko mi yetto, ko en laaɓodire kadi. Kala jombo ma jombotoɗo yo ƴaɓɓu doon diina. Hay si kanko, hay si ko diina makko kanko tiiɗa, yo ɗaɓɓu de marɗo diina. Kono noon ko ɓuri moƴƴude, si lan faala sonnaajo hittinirɗo ha Fatima, yo tawa la wakkiloro no Abou Bakri ma Umar, ko ɗum ɓuri moƴƴude, ɓayna en ɗayndi. Donc, si tawi ɓe fottaka diina ka fuɗɗoode, ɗum kadi wonde oya no hittini janngol, gorko no hittini, no yiɗi diina, ko juulugol jannga waajo, debbo on haccitaka, ɓe sonkay. Ma debbo on kadi ko janngugol e ko waajete, gorko on haccitaka, ɓe sonkay wonde. Ɗum ɗon ko ɓuri heewde kon, parce que ɗon déjà ɓe serti. Donc, no jeeya mum si ɓe serti, ɗimmun ɗum kadi, no tammun ɗum. Seytaane no wuuri o maayaali. Si ɓe welsinike piiji goo ton, ɓe addi piiji seytaaneji ka nder suudu. Ɓe yejjiti fii Allah. Ɓe yejjiti gikkeeji ɗin, ko ɓuri kon ɓe haɓay. Ko ɓuri heewde kon ɓe haɓay. Ko fii honɗum si goɗɗo wanni goɗɗum haa o ina min lan hittin ɗo, oya yaaɓi ɗum ka leydi. Ko problème ji watta. Haray en faamu taw seytaane, Nela sallam no wi'i, ñande fini weeti o, ko honno seytaane watta? Seytaane adday on no, o trône makko on. Juulal makko e laamu o joɗɗina ka hoore ndiyam. O nela minteeri e makko ɓe, hono ɓe yawɓe jinde o. Mo be yaw, yo waɗa e bone ɓurɗo mawnde. I? Ko ɗum woni golle seytaane. O nela minteeri makko en. Mo be yo waɗa bone. O ara o werta jullere makko labana nden. I? O jooɗo haa moƴƴa. O habbo. Mo be si arti kikiiɗe waɗa mo contrande. Goɗɗo ara inna, "Ah, min mi yawi mo waddindiri nene gooto ɓe ɗiɗo haa e piiri." Oya waɗi oya. Seytaane potto ɗo moodi waɗa alfus. Oya inna, "Ah, min mi yawi mi tawi goɗɗo goo juulayno. Mi wiyetike haa jooni o juulata ma o tarde." Seytaane potto ɗo moodi ɗum na fus non. Goɗɗo goo ara to inna, "Min kadi mi ari mi wakkilike haa mi waddindiri kaari e ɓeyngu mum." O inna, "Wala, an ar. Ko an golli." O joɗɗinamo ka takko jullere makko. Wattane na, miijiten ɗum, ko konngol tiiɗungol ɗin. Ko fii on ɗum, si ɓen ɗon serti no boniri, ɓe jiidino fayɓe, ɗum ɗon ko kontinay ɗum. Ko juutay ɗum. Ɓuray seytaane no hittini ɓen ɗon ɓuri ɓeeɗa. Oɗa o kanko tun woni lorude. Si on tigi woni juulaa, kañum tun woni lorude. Si yimɓe ɗiɗo piiri, ko kañum tun woni lorude. Kono si tawi ko dewgal, cergal seroyi ɗon, hara ɓeynguure heɓaama, ɗum affectay buy. Donc, seytaane, ko ɗum jooni noon no annda seytaane naata e suudu ka Qur'aana janngete. Tentini o Suuratul Baqara. So tawi ko suudu o ŋeŋeede, tappede e piiji tun won ton. Ah, si cergal waɗoy ton kay tan ngalɗe goy. Hay ka Qur'aana no woni ton no sertede. Kono at least ɓen ɗon ɓeydi ko ɓe waɗi ko ɓe duwawde kon. Donc haray no jeeya ko atta cerɗen kadi, tawa yimɓe no hittini fii payagooji piiji bonɗi. No jeeya e mum kadi jalousie al ɓurtungal. No moƴƴi goɗɗo on jalousie e goɗɗo. Parce que min si tawi ɓeyngu a yalta ɗo mi haccaka, o yedda woro mi haccaka, aray kan kadi heɓa almoodi, ɓay ko en laaɓo ndi. Ko foti yo lan taw, yo mi wonu jaloux e piiji goo, mi yiɗa o waɗa ɗi. Mi yiɗa yiide ka wirti, mi yiɗa mo waɗa piiji goo, mi yiɗa valeur makko cippo. Ka lasli, jalousie yagal ngal, ka jommindirɓe ko fii townugol valeur, ko holgol no mapani o, no yiɗi o. Kono si ngal ɓurti, haray boni, haray woni contrôle. Haray yo en reeno. Ko bee ko e waɗa balance. Hi? Nela sallam maaki, no jeeya e hirugol ngol Allah yiɗi ngol, no woodi hirugol ngol Allah yiɗi, woni yani wongol jaloux, no woodi hirugol ngol Allah añi. Ko honngol Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi, ko honngol o añi. No jeeya ko tawata ne Allah no yiɗi. Si tawi a sikkiti on tigi no waɗde boneeji, wona jaloux. Fii ndaargol so accay, yewda e makko. Tefa, ɓay a heɓi sikke. Ɗum ɗa wonde jaloux. Sa sikkitike ɗo moodi maɗa yalti ɗo, ma mo jokki piiji ko Facebook, ma mo yewdude e rewɓe jananɓe ka yaasi, ma ɓe o gollata ɓe ɗum e ɗum, ma mo ñalloyde nokku goo. A duwa wonde jaloux. Wattana ila. Ko an kadi ɓeyngu ma, sa sikkitike mo jokki piiji ko Facebook, a sikkitike ɓe o gollata ɓen ko ni e ni, a sikkitike ɗum ɗon, a mari ɗum a wongol jaloux. Ndargol no acce. A wonta haccaɓe kadi. So haɗa nafoore ala, kanko tigi o tawi ala nafoore ala ko jommidiran ɗon. Ne Allah no yiɗi o façon jalousie yagal. Kono noon jalousie yagal ngol tawata sikki hara fus ala, ala base ka tippi, hutitare fus ala. Allah no añi ɗum ɗon. Ɗum ɗo hadis ɗo ko ka Abu Dawuda woni. Donc, jalousie yagal ɓurtungal, ɗum kadi no bonna dewle ɗen. Ɗum ɗo noon no lori moƴƴa. Hoore laawol ngol no jeeya ko atta cerle ɗen, ko tawata mo be annda ko woni haqqe mum, annda ko woni droit mum, annda devoir mum, annda right e responsibility, sendindira kadi. Hannde ɗaynere nde jogiɗen nden, mo be ko lanto ko droit an, ko droit an on ni. Ɗum ko haqqe an joni tan. Pay o koye telle makko maɓɓe, ko ɗum laamu ngu yeetiɓe. Baay ma no duwa mo waɗande ɗum ɗo, nen ma no duwa mo waɗande ɗum ɗo. Kono jamais heewa kala mo winta an kadi a duwa waɗande ɗum ɗo baay ma, a duwa waɗande ɗum ɗo nen ma. Ko ɓe yettoɓe ko droit maɓɓe. Kono kay sonnaɓe ko ɓe yette ko droit de la femme, women's right. Hi? Moodi ma no duwa waɗande ma ɗum ɗo. Ɗum ɗo, ɗum ɗo, moodi ma no duwa ma jonde ɗum ɗo. Kono ɓe wolta henne an kadi duwa waɗande ɗum ɗo moodi ma. Kono kadi worɓe, hannde ko ɗum ɗo lorri. Mo be ko yeete ɗum haqqeji ɗi makko ɗin, yo duwa hendade. Wala ka yeete responsabilité makko. Ɓulla gasata. Ɓe nayi, "There is no privilege without responsibility." A wata heɓde huunde, sino ara no woɗɗa mari jigo responsabilité ko ɗo ɗawde kadi. Donc, hannde noon buyi hara no majji. Piiji goo, ko ɓe sikki ko haqqe maɓɓe, harana haqqe maɓɓe. Hara ko e nder moƴƴodiral ngal. En ngadda exemple ɗi. No woodi ange sonnaaji ma, piiji goo na haqqe ma e hoore makko. Ko moƴƴodiral ngal o wawa ma o waɗirana e maɗi. Kono noon kadi anga sonnaajo, piiji goo na an, piiji goo na haqqe moodi ma, na haqqe hoore moodi ma. Ko e nder moƴƴodiral ngal, ka dewal, ino yamo, no yiɗa yo waɗane. Kono na haqqeji ma. Kono hannde jama no jogii o problème sennindirgol ɗiɗo. Buy dolnala kañum haqqeji mon ɗin tottaka. Ronka anndugol no mari responsabilité. Woɓɓe kadi ɓeyta he ɗon. Ko tawata na haqqeji ɗum ko moƴƴodiral tum ɓe watta ɗum kadi ko haqqe. Ɓe jooɗo e wulitagol. Ko ɗum ɗon no jeeya. Ko ɗum waɗi en tori Allah so Allah okkoɗen gandal nafay ngal. Hi? No jeeya e mum kadi ko tawata peren peren gorko nginna en serta, mi accitiri. Wonde noon no waɗi sonnaaɓe goo, sa woli ɗum a filotako ɗum. Ɓe ɓurta noon bewde, caccaran noon. Ɓe deesi ɗakki sa. Ɓe ne ko min hon, min, ok, joni yi'e, si en serti si ko min mayata, est-ce que a mayata? Ila nden ñande, ka ɓe deesidi. Hara mulan no boni, ko ɗum worɓe watta ila ko wolta kon kadi. Goɗɗo a faama e piiji, hannde ko wiyetee psychology. No woni sonnaaɓe goo, sa faji a pargitani ɓe ɗum. Hara an ko ndaargol nun ko sa kambane mo tun so acci. Kono ɓe goo memmino noon, pamparan man kay, ɓe deesida. Tentini noon so tawi sabu e goo no woodi. Tentini ko leyɗele goo wona. Tentini ma aɗa fewndi situation goo. Ila nden ñande. Woɓɓe ko kadi, hara na ɗum, ɗum waɗa curuy ka kila e miijo e nere o wamata ɗum ɗo. Ɓe fuɗɗo heɓolaade ila nden ñande. Anndo woodi woɓɓe kañum, no sa wi tum bis ɓe no morɓe heɓolo ila nden ñande. Ko ɗum waɗi worɓe ɓe watta ila ko wolta ko. Yo ɓe reeno. Yo ɓe reeno. Problème on rewɓe woɓɓe goo ɓe mara ɗum ko ngaandi ɓaawo ga, on conscience. Ñande ko goɗɗo ɗum pena ɓen tum miijo anndi o wolino ɗum. Ɓe nini ko, ɓe ɗum ɗo ko sign ni. Hi? Ɗum ɗo ɓe inna o wolino ko konngol. Ɓe heɓulo ila nden ñande, ila ñande wolɗa ngol. Ko ɗum ko yonti watta ila. Annda ko wolta ko, e ko honno wolita, ko honno tuma. Kono kay sonnaaɓe ko kañ kadi. Ɓe yetto gorko, min goy a wata wonde ɓaawo am. Worɓe goo sa woli ɗum kamɓe kadi ɓe jotto ɓe fanka. Ɓe heɗo noon ɓe inna oɗo ni hoore makko nokku goo. No gasara debbo na ɗum miijino ma o moni. Ila nden ñande ko on ƴetto mara ɗum ga. O desida sal jaɓi. Ko watta o jombay ma o heɓroto. Ɓay tun o anndi oɗo ko ni. Ko ɗum waɗi wattane yila ɗi yewten ɗen. Reeno ɗen. Hi? Kambugol mi sertay, mi en accitay. Woɓɓe goo sa woni ɓe heɓroto dey. Ma sonnaajo on kañ kadi, min, sen serti ko amma ko perda. Ka wolanɗa ɗum gorko on nden ñande. Par ce que sonnaaɓe kay no yooɓi kam. Min koye sen serti min mi ala kam perda. Ila ñande wolanɗa ɗum gorko, an kadi hara heɓro. Ko ɗum yimɓe reeno ɗi ɓe wolta ɗin. A yahay walɗa aɗa annda ara misal, ma waɗa e pegele mum ñande goo, ma hutor tun o ɓurta, ɗum ɗon fof arta, arta ka han kadi, ka hakkille. Par ce que o marino ka on ga. Ko ɗum waɗi yo yimɓe reeno ɗi ɓe wolta ɗin. Ka lasiri ɗe nganndi si yimɓe sertiri no moƴƴiri, ko Allah inni mo ɓe o jonna ɗum, "Wa in yatafarraqa yughni Allahu kulla min sa'atihi, wa kana Allahu wasi'an alima." So ɓe serti yewre tooñe ala ɗum ala, eh? Mo ɓe Allah jonna ɗum arsi mum. Kono si a tindike ɗum, A waɗaali ko duwaɗaa waɗde kon. A nangi o pagayaagal. Haray wattani yila. Inchallah, ɗum no jeeya kadi e ko tawata ɗum no adda cerle moƴƴa moƴƴa. No jeeya e mum kadi, wano goɗɗo e maɓɓe falja falja goto, wano sonnaajo on, par exemple, o falja, o bonna gorko on. Gorko on ronka ande no ƴettitira. Kanko o waɗa dernier solution. Ɓay tun o waɗi la huunde kaare ɗum. Men sertay. Ma mi piyay mo. Fii erreur gooto. Ma huunde no yanɗa. O desida ɗum ɗo. Hara ko piyum to so kunni kum ɓe wawno regilde. Maale kum ɓe wawno noddude janamɓe. Nane ɗo ko meni ko janamɓe, regilana ɓe. Na siɓɓe hiɓuɓe. Parce que ɗe waɗa ellaaji ko kadi. No, na ɗum duwano wolden ɗo. Wonde woɓɓe so ɓe haɓi, hawreji toon ɗi tiiɗa, ɗi njanɗa. Ko ɓuri moƴƴugo wonde ko yawgol e janano mo hoolɗo, nunɗuɗo, mo hooli ɗo. Yo on ɗon, yo regilan on ɗon. Parce que so yehi on ɗon o jinganta gooto e mo, si ɗon faala moƴƴinde. On an anndi aya Qur'an ngo, aya Qur'an ko inni, ko si tawi on feppaali, adde mo be ka famille mum, kono ɗo ko si problème on tiiɗi njano, adde mo be représentant tiiɗuɗo. Kono si ko problème o to si ko en ton, on tawi nodde janano kelɗuɗo. On si o ari, o ala haaju gooto e mum. On no solvana on problème. Ko ɗum yimɓe kay wonde ɓe jogii falje tele maɗi piiji ɗo. No woodi ko on tuma hiɓɓuɓe ngo ukketete e nder ton, no woodi hon tuma nde ɓe noddetaake. Donc, ɗo kadi fii o no bonni bonnande wootere, gorko on kañum, ko sakkitorayno, on attoran ɗon, en sertay. Hara no woodi no méthode ji ɗo waɗi reweede fii ɗin piiji. Ɗiɗo fof, inchallah, ɗen anndi aya Qur'an o yewti fii mum, kono en ala, en woolay tun taw sabuuji ɗin taw ko atta ha serte, en arta e solution ji ɗi fii kala. Mi ɓeytori ɗum ɗa, solution ngoɗa, ɓayla nga andi ɗum no lorude. Donc, haray hannde liste on juutay taw seeɗa, inchallah, si tawi leer ne jaɓi. Parce que buy e mo woɓɓe goo mi wala tun haray no anndi. No jeeya kadi ko watta ha yimɓe serta. Ko tiiɗingol ko tiiɗa. Wona kun hawron kun min non ɗon. Gorko on inna, si yani nden ñande debbo on, debbo on ke miito, si mi waɗi ngel ɗo tun o yenni lan. Mi annda ñande bonni o ko ɓuri ni. O ɗo on o wondatako. Ma gorko o min, o faljike e debbo on, debbo on ƴetti ɗum naɓi e kanko, kammu. Faljan ko ndesu kon, ila nden ñande heɓulo, inna o ɗo kun ɗo, si tawi kun ɗo tun mi falji e makko. O jogitori lan, yaccu mi heɓulo nan. O ɗo mi sikka mi yaltuno e ka laaɓi. Seytaane waɗa ɗum. Ko ɗum waɗi faljereji to soki ɗin, ta jogito ɗi moƴƴa. Sa ngannani oya tun o heɓuloto. Haray mo anndi na ñande o bonni ko ñande yafondirto. Ko ɗum yimɓe watta ila tele ma ɗi piiji ɗo. Hara so tawi on tigi yejjitno, fanki, ɗum ɗon ko piyote so koyni, hara lanni, no jeeya e problème ñano. Hannde, ko woni adda ko woni lancu dewle ɗe mbuuɗi jawdi ndin. Ɗo noon ko nooneeji bos, bos no woodi. No duwa annde nde yewtere feere. Ko woni jooma ganda ɓe ngeni si debbo on no golti, ko woni ñaawore ɗum ɗon. Enen faljere men ɗen, mi yetto ɗo faljere. Nde watta ndin taw. Ɓuri e gollodal ka musidal. Ko mi tawa ko fop. Mi tawama ñaawore, siɓɓe men buy ka hawti business ji. Ɓe noddanmi, mi ara mi tawe, yo yewte. Kono tawa solution heɓata ko on waɗi, parce que ɓe haldano, ɓe alano condition ɗo ɓe hokkodiri ka business. Ɓe ari tun, ari tun hawten business, ɓe winda fus. Ɓe haɓoya noon. Ɓe wondi duuɓi 4, duuɓi 5, duuɓi 10, ɓe haɓa noon, ɓe ara ɓe ndeya ñaawan ɓe. Ñaawa honɗum, annda kono ɓe halduno. Ko so ɓe halduno, inna adde ɗo, sariya on ɓe adda. Adde ɗo ko waɗ ɗon, ko windi ɗon ko ɓe adda. Ko haa ɗo fewndo ɗon. Jooni noon, kon tawa ɗo ɓe waɗa. Ndaara ɗon, annda boni ɗo. An hiɗa moƴƴin ɗo. Kono ɗum windano ka, ala haaldaka. Ka dewle kadi, telema gollugol sonnaɓe ange gollugol, e telema ka janngugol ange ɗum fof no duwa yewtede. Law, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono inchallah, fii yewta kadi bonata. Kono karam koɓe no walli ndi sariya, mi tañi tun hara jama woni ala anndude. Ko ɗum wonde si ɓe haɓoyi ɗo, telema si debbo fuɗɗi golle, o heɓi jawdi, jooni yewten fii ka jawle, inchallah, en ara telen kumpo en gayntoto kadi, ko holle jaman kon to faljere, ɗo en fuɗɗe taw. Problème jawdi ndi, nambara tiiɗɗo no ɗo. Façon ji buy no woodi. Go'o, hara gorko on o wawata dépense ɗo debbo on. Fii on no gasa, o ala arsike on yaaƴa. Ma no gasa, o wawaali manejude. No gasa mo heɓude ko heɓayno kon no wawno yonude. Ma o hara mo reere ɗi, o wakkilaki dépense gol debbo on tun, o sali tun. Ko nguddan. Hi? O yiɗa tun. An ɗiɗo fof ko ella. Go'o, o ronku feere. Ɗiɗi, ko omo heɓude, o wawaali manejinade. Tati, ko wudduɗo. Ɗum ɗo ko problème telema gorko on. Telema debbo on, debbo on no gasa, kanka mo heewi wulitagol. Mo e landagol dépense e fufana fof ko ala nafoore. Gorko on noon jooɗo, ɗen anndi muɗi ko seytaane. Miijito oɗo, ene o ko mone jawdi an ndin o woni. Sonnaajo on waɗa ɗum. Lando mo ko ɓurti, ma gérata jawdi ndi. Ma ɗum o, sonnaajo on eɓɓindira gorko on e worɓe goo, marɓe. Ma ɓeynguuli goo, wonɓe heɓude. Sonnaaɓe kan wadde erreur ɗo. Ma ɗum o tammu ɗum debbo on no gollude. Mo jogii jawdi, ma mo roni jawdi. Ma koto yo makko e siɓɓe no hokkude mo. Gorko on jiñana ndin jawdi ɗon. Maale o, debbo on ɓayti mo jogii jawdi, o bewa. Nde toɓɓere ɗo, inchallah, en yewtande, en ngarira detail by detail. Ɓay tun enen ko Occident wonde, inchallah, en wallindira ɗum ɗo haa joofa. Ko timmidi so tippude e sariyaaji ɗo e bindi l'islam ɗin. Ɗum ɗon no adde problème moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non. E hoore Allah yewtino piiji ɗi piiji e Qur'ana. Allah yewtino gorko on ta faale jawdi debbo on. Allah yewtino rewɓe ta ɓe bew, fii ɓe heɓi ma Allah yewtino ɗum kadi. Kono inchallah ɗi piiji fof en ngaroy gootum gootum. Kono ɗum no adde problème moƴƴa ka dewle. Hannde ko ɗo fewnda. Mi filito ɗi pointji ɗo, ɗi jeego. Gorko on imma o ala heɓude. Mo wakkili yan kono ala mo e masirde. E hino le biilji no woodi, piiji no woodi. Maale, himo heɓude kono o wawaali manejinade no duwirano. O wawaali gérude. Maale, himo jogii o wuddu. Ɗiɗo tati no wawi irritede mo gorko. Himo jogii ko yonata kono mo wuddani. Mo wuddani ɓeyngu makko, mo wuddani ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓiɗɗo makko, ɓeyngu makko on, e ɓiɓɓe makko rewɓe mo wuddani ɓe. Ko woni yo ko debbo on gerto. Kara han feƴƴirta. En yiila Nela sallam wino sonnaajo on, ta jaɓu oɗa jombe, parce que o ala mbuuɗi. I, ɗum ko Muawiya. O inni ta jaɓu on ɗon jombe. O inni oɗa kañum, ko piyowo, ta jaɓu on ɗon jombe. Sonnaajo on kañum kadi, no gasa, hara mo roni mbuuɗi. No gasa, mo golde, mo heɓi, mo jogii mbuuɗi. No gasa, kotira makko ɓe, siɓɓe makko ɓe nokkorde mo. Gorko on kañum kadi jiñana ɗin ɗon. Ma o debbo on ndaara ɓayno mari ɗin ɗon o bewa. Maale o ko tam ɓeynguure nden. I, e ko duwa wadde ko woni accide o yaha o golla extra, haa muran no jiiɓo ka suudu. O golle ko ɓurti. Har na yari yo heɓu seeɗa. Kono ko golle makko ɗon jooni woni ngurdam makko ɗon. Na ɓeynguure makko ɗon, na moodi makko. Ɗum ɗo ko problème ji kan kadi. O yi sonnaajo no mari problème, gorko no mari problème. Kono inchallah, ɗum ɗo en yewta en ɗo télé makka jawdi. Ɗum ɗo duwa waɗanede mawdu feere. No jeeya e mum kadi, wonde worɓe ɓe ronka sendirde famille maɓɓe on, nene e baaba e koto e ɓeyngu maɓɓe. Ɓe ronka sendirde, ɓe ukkindira. Ɓe ronka wawde jonde ɓe wome haqqe mum, ɓe sikka haqqe ɗi no yowondiri. Ɓe hettano ɓe to ɓuri ɓeeɗa. Ɓe kippa nene e baaba e bappa e soro e kaaw e weldi e ɓe acca ɗon ɓeyngu maɓɓe. Debbo o wona jaloux ɗum. Faljere njande. Nene e baaba e ɓeyngu ɓeɗo ɓe haqqe mum ko ay to naɓitaɗi ko parallèle ɗi yarta. Fiiɗa moƴƴade e nene ma, ɗum kala tama moƴƴugol e ɓeyngu ma. Fiiɗa moƴƴade e ɓeyngu ma, ɗum kala tama moƴƴugol e nene ma. Worɓe yo sendir ɗum. Hi? O jillindira, adda problème. Ma debbo on tigi. Kanka wonde problème ji ɓeyngu makko nen, siɓɓe makko ɓen. O ƴetta ukkondira e problème moodi makko. O jillindira. Ɗum ɗo ko problème njano jalousie yagal ara. He, ɗum ɗo no ɗuuɗi, moƴƴa non. Ɓaawo ɗo hari, problème njano on ko debbo on mari mo. Telen makka esiraaɓe makko. So yehi kaw jomba non, ɓori e miññira makko, gorko debbo ma jaajo debbo on famina kanko jommi mo. Ara ɗon kotiraaɓe e bappiraaɓe fof, hono mo fof kan jommi o. Ha, e ɓeya. Ma ɗum o, hino problème o. Hande, rewɓe ɓen kañum kadi, esiraaɓe, nene maɓɓe, ma bappiraaɓe, ma kotiraaɓe, kamɓe kadi ɓe hittina fii ɓen non, ma ɓen non ara, ma bandiraɓe maɓɓe, ha kañum kadi gorko jiɓude hoore mum. Tentino ɗe leyɗe Occident, on ti wola ɗo moƴƴa, ko andi. Ɓe ronka hejjude. Hara piiji ɗin ko parallèle. Ko waɗɗi ma hakkunde ma e nene ma e baba ma ko, ko ya waɗ ɗum forcé an debbo. Ko waɗɗi ma e moodi makko, waɗ ɗum forcé. An kay gorko on, ko waɗɗi ma hakkunde nene e baba makko, waɗ ɗum forcé. Ko waɗɗi ma e ɓeygu makko, waɗa forcé. Ko piiji ɗiɗi sertuɗi. Fiiɗa juulde, ɗum kala tama ittugol sadaka. Ko tugalal feere. No hay tugal ɗen joyi. Ngala tugalal balata o ngala. Ko non ɗuɗo kadi wayi. En yimɓe, kono wonde, wallahi yimɓe jillindira, ɓe faamina wasiya, tama ɓe ɗon gande. Ko nambara tiiɗɗo non kadi. Inchallah telen, haray ko mi andi ka on tigi woniri ɗo. Donc, ɗum ɗo kadi adda problème ji ka ɓeynguure. Ɓeynguureji ukkondira, woɓɓe ukkito ton kadi wono ka ukkitaade. Ma ɓe ukka ton, kamɓe tigi, ɓe ukka ɓeyngu, ɓe duwano ukka nder ton. Subhanallah. Andi mi addani exemple simple, wonde hawre gon ton, ta noddu siɓɓe maɓɓe yo moƴƴintin. Noddu janano, nunɗuɗo, Nodde on noon moƴƴina lanni. Ko si problème on tiiɗi ha, on tuma ma jeeɓe ɓatto. Hara o tiiɗi. On tuma noon are ko Allah winoɗa noon. Adde gooto ɗa, adde gooto ɗa ko nunɗuɓe. Kono sina ɗum piiji goo no maren ɗon ton, régulier ɗaɓɓe woɗɗuɓe seeɗa. Mo jinkanta e gooto siko soobe won ɗon. Inchallah. Haray ɗum ɗo, ka ɓeynguure ɗo, nambara njano. Kono yawa, kono ɓay hara inchallah ko ellaji woni wolde ngaral ke solution. E ngaren ɗo. No jeeya en e problème ko adda cergal ngal, goɗɗo e maɓɓe yalta sakita sikireji ɗin ka suudu. Ala mo ala ella. Gorko mo ala ella on ko si naatoyama aljanna. Allah okka sonnajo on gorko ɗon. Debbo mo ala ella on ko si naatoyama aljanna. Allah okka gorko on sonnajo on. Ka aduna ɗo hunde wawa ɗum. Ɓe mari ellaji yonoji ko timmaɗa tis. Kono ɗin ellaji ɗon no wonda e mum, hino muññodo e mum kadi. Gorko fof o gootum. Gorko fof ko kanal wooturu jogii, labi ngari gooti, e jikku gootum jogii. Rewɓe fof kay gootum. Ɗum en jaɓay ɗum. Ih, ko Allah noon yewtiri ngal ɓura, na mi woni wolde dey. Ko Allah, Allah yewtiri ngal. O inni, "Laysa zakaru kal unsa," o inni kadi, "Inna sa'yakum la shatta." Aduna o men ɗe ren ɗum. Worɓen ko worɓe, rewɓen ko rewɓe. Fii kala hannde aduna o naɓɓiti e naɓa e nokku, kono en faamay ɗum. Gorko ko gorko tun, debbo ko debbo tun. Ko hunjiɗo Qur'ana, mo hunja Qur'ana fof gootum, en faamay ɗi. Jikkuuji ɗin e naamuuji ɗin, wonde yimɓe en faamu. Fii milla hunjiɗo Qur'ana. Wonde ɗum ko moƴƴi ko ɓay gorko ngin, debbo ngin taamu janngo Qur'ana. Wonde ko ɗum wallita. Emi juulay, mi naafinay. Kono wonde ara jikku an on e ɗum no yaada, yo yimɓe faamu ɗum. Fii debbo no tiggi no buumi, ɗum kay haray ko alhamdulillah, a heɓi, a heɓata mo gerda tiggo ma juulu. Kono wonde jikkuuji haray na, no serti, en jaɓay ɗi piiji ɗo kadi. Mi faala yimɓe watta yila moƴƴa problème ji ɗin. Ɗum ɗo miɗo yi'a kadi on muskila moƴƴa non. Donc, saakito ko gunndooji ɗin ka yaasi. Yaha tawa o gorko naane sikkiroɗaa mo. Nannga e worgol ɗum. Hara ɗa wawno ñawnde ɗum ɗon. Ma ɗa wawno mo joɗɗinde yewti ɗum. Kono une fois ka fuɗɗi yaltude o, ɓen ɗon saakita ka. Ɗum ko problème njano. Ma an kadi gorko on, debbo on yalta wola piiji. Felliten, secret, ko woni secret ko an tun annduɗaa. Si goɗɗo goo anndi, o heɓay mo hooli mo yeeti. Anndi mi yaha mi yetama ɗo minna, ara yeɗɗan ɗo gunda inna Amadou. An miɗo hooli ma, ko an tun no moni e yetade. Hunde kaari, hunde kaari. Min kadi mi yaha, mi heɓay gooto mo mi hooli min kadi. Min yaha mi yetama, minna min kadi ko an tun mi hooli, mi yetama hunde kaari. On kay ko non. Ko ɗum emi eɓɓanay ɗi wowlaten ɗin. Wattane yila. No jeeya e fitna njano hannde. Wallahi wonde ɗa huɓɓito ko feƴƴata e cuuɗi yimɓe tawa no yurmi. Tawa no na business ma non. A yaha wonde woɓɓe wola piiji tawa an ko fo waɗa e ma o ko mutugol. Min no kam mi hawrude woɗɓe wola min ɗanini ɗum, mi nidinaki ɗum. Ɗum concernala. Kono wallahi hannde ɗum ɗo no yurmi. Ko ɗum ɗo saakiti ko gunndooji ka nder suuɗ ɗum. Ara haa si hiɓɓuɓe non ukkito. Ɓe nani, mi ara, mi nani soy soy. Hara ko bandira on e moodi mum haɓi. Ene mi nani hunde kaari joni ko hara na e kanko debbo o yeeti la. Ma an ko debbo on tigi aro yeeto la. Mi ano mi lanto moodi makko. Hara si o fankuno ɗon ɓe deɓuri moƴƴayno. Kono o yeeto lan tun mi yaha mi ukkito. Hara ko anndi e moƴƴo mi woni ukkitorde. Kono kam mi ukkiti moodi makko huttito mo. Ma moodi makko fereena hannde kadi. Ma hara moodi makko faalna ko mi anndu ɗum ɗo. On anndi mburan ɗum woni. Ko ɗum kadi yo jama on, yo ɓe watta yiila. Anndugol ko honde tuma goɗɗo diisinete. Ko hombo diisinete. Hi? Miɗo anndi noon aaya Qur'an nde, no wi'a si ɓe ton ton. "Wa in khiftum shiqaqa baynihima." Kono hettede ko Allah, ko si on huli shiqaq Allah use ɗo. Na hawroyto sokoy. Ko hawre tiiɗnde ni. Hi? Fa on tuma noon Allah inni adde noon siɓɓe hiɓɓuɓe. Nunɗuɓe. Kono si na ɗum, yo on tigi watta yiila ta hewtoy ton. Ta goɗɗo feññi gunndooji go ton. Ɗi o waawayno muññaade. Ni, no jeeya e mum kadi, tawata goɗɗo e maɓɓe haccu mum alaa ka suudu. Min ti ɓe no yalti poronjeren, imma gorko on so yehi golle, o gayna ɗon o rewtira ka goro e makko ɓen. O gayna ɗon siko wakkili ɓe. Ni, no gasa yette bari ɓe ɓe yaaka ka juulirde. Juula ton jemma fof si arta. Ara utta baafal ngal tawa ɓe aɗa annoke. Kelen kelen ka kuri. Ɓaara ñaamten defa no gasa ñaama. Waalo. Ɗum ɗon moƴƴiraano. Haaniraaka no. Ma debbo on kañ kadi. Fii tun biilji no woodi. Miɗo an, eyi, on yi Amérique ɗo en taw biilji no woodi. Haa on tigi maaya. Actually, hay so on tigi maayi biilji jokkitano. On yi ndi leydi ko huɓɓitori. Ko ya yeɓu biil fii ka waalɗa. Yoɓa biil fii ka maayata ɗo, ngaburu on a sooday mo. Yoɓa biil sa nawi ka nolo singo. Ko biil tun won ɗo. Mo ari inni fii ɗi biilji ɗo haɗa e wonda ɓe wondata. Amérique ɗo kam won ɗo kam mi anndi ɗo. Ko woni o ko biil. Ɗum ɗo enen ɗe nganndi ɗum ka. Ɗe nganndi sorugol ɗo fuɗe. Ɗe nganndi mo yey ka nolo singo. Kala ko min minɗa yoɓe o capitalist society. Ko société, société e capital. Ko mbuuɗi tun. Donc, si gorko on utilisé on excuse ɗon. Ko golle tun jokki. Kono inchallah, mi addana en ko looya ɓe waajoto ɗo goɗɗo. Si ɓeynguure fuɗɗike haɓude telen ka fayɓe, kono gerte. An tawa ɓe porto, ɓe anndi ko ɓe woni. Ma annduɓe sariya on kono eɗen annda. Sikkugol a ñallay ɗaɓɓugol mbuuɗi, wala ɗaɓɓugol mbuuɗi, ɗum regila ɓeynguure nden regilta. A uytay golle ɗen ton, biilji ɗin heɓo, ala ko heddi kon lellitira ga, wonɗon. Sinano problème. Rewɓe men an kadi, ndaara fii biilji no woodi, faaleeji no woodi Afrique, no acci mawɓe mum, ma faaleeji no woodi ka nder suudu. Hi? Julle sala no duwa changé ɗe. Ya jokka ɗum projet ɗon, haa seytaane ɗum ara. Ko moƴƴere o annino, kono nde waɗa backfire, nde lorra. Donc, si tawi goɗɗo e maɓɓe woni ala hewtude ka suudu, tentini on tigi kun o heɓata on kadi, mo ɓilkitude ko mara. He, ara miɗo jiɓi on kon no wata. Tentini ko golle o he. O ala hewtude ka suudu. No inano ko e moƴƴin suudu. E ɓe wona ka suudu, ko ɗum wiyano. Ɓe yiɗa ton, ɓe wonta ton. Ɓe wonta ɓe maɓɓe, ko ɗum ɗo wiyano. Kono mo ɓe yahi mo ɓoyi kaari, si ƴetti kay haɓɓiɗi ɗon suuɓi ɗi, ɓilkitiɗi. Ha, ara miɗo heɗi de seytaane no wuri o mayaali. Miɗo heɗi kon nara ɗon moƴƴirta. Inchallah. Haray mo be yaa ɗaɓɓa e fremɓe, hara ko ton o yittoto sawtare. Parce que o wotino ka yaasi. No e fay ma men ɗo, so ɓe wotino, ko ɓe yewti ka lekkol, ɓe yaa after school, ɓe yewta ɗon, ɓe yaa ɗum e ɗum. Haray ñande ɓe yewti ka suudu, on wawata yodde. Hay so ɓe ka suudu, haray ɓe woni boring. Kono ɓe ɓena boring, ɓe ƴettata iPhone maɓɓe kon. Ma ɓe fermito ka chambre maɓɓe, ma ɓe ƴetta computer. Enen kay ko ɗum wonɗen waɗde. Si ko golle, ha golle, ha golle, hay si mi ari mi tawta ɓe on ka suudu, ko mi ƴetta téléphone an kon. Ma mi ƴetta iPad on, ma mi huɓɓina télé, dargol journal. Rewɓe ɓen. Ma sokkito ka suudu yeddugo gore e mum. Parce que en wowondirali, en jaɓali. Ko ɗum addi en ɗon. Hay so ɗo wondi, har ko yer ko no gasa, so heɓi chance ko yer ko lampo on ɗani, wota ɓe no famodiri ɓe yeru ɗum kadi. Ko yiyata ɗum ɓiɓɓe no jiidi, hara feƴƴaka ɗum. Hara en wattani ɗon, acca hakke, inchallah. Hara ko yimɓe reeno ɗi piiji. Ɗum ɗo fof noon, no woodi hadisiji ko yowondiri ɗi kadi. Ko ɗiɗi moni wolde ɗo, kala nde la woola, hara en woni ko mi tippi. Kono wallahi, sa sutti, so en suttinɗo ko fitna njano, tentini hella ka wonira ga. Hara ko ɗum ɗen tora so Allah newnan en waɗgol ɗi piiji ɗo. Inchallah, mi sikki vidéo juuti, hara min dara ɗo, mi gayntoto ñande goo salde men. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo okku en ɓuttu ɓernde e ɓeynguureji men ɗin. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wowno en jontugol ɓeynguureji men ɗin, haqqeji maɓɓe ɗin. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo yiɗan ɓeynguureji men ɗin ko yiɗan hoore men kon. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo naadidu en e ɓeynguureji men ɗin aljanna. En tori Allah subhanahu wa ta'ala kala ko faayuɗen e ɓeynguure men ɗo yo ɓe yaafo en ɗo en feƴƴi. Ɓaawo le en feƴƴini en kadi ɓe taw ko ɓe du'antooɓe en, inchallah. En tori Allah subhanahu wa ta'ala hara taw mo be men ɓeydana o e daraja mum ka aljanna. Yo taw mo be men tefana, inchallah. Hara on yaafoto vidéo juuti, mi gayntoto janngo problème ji ɗin, inchallah, ma next time heɓe noon solution ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.